Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ayawo habrirde télévision al Mauritania. On calminama, on jettama goto foof inde mum e yettode mum wonɓe nder leydi e caggal leydi. On ñaganama Allah moƴƴere, caggal yettude Allah e julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mi yetti nenaame babam, mi ñaagima Allah kadi to ɓe goni to yo won foftorde mabɓe, nelaɗo wona jaatigi mabɓe. Allah harnaɓe aljanna firdausal ala, kamɓe dendangal mayɓe julɓe. Mi salmini, mi yetti hohoɓe diine e aada, mi ñaaginimaɓe Allah moƴƴere. Mi salmini kadi, mi yetti gardiɗo galle o hono directrice général, kañum e dendangal kadi directeur uji sukkiɓe makko, e dendangal kadi liggotoɓe ɗo e galle he e kuuɓal mo ala paltor. Mi ñaginimaɓe Allah moƴƴere. Mi ñaguima Allah nde sellinta ñawɓe, nde jaccinta ɗanniɓe, nde newnanta kadi wonɓe kasoji ɓe keɓta koye munen, garta kadi e famille aji munen, taw ko nawno ɗumen toon wonta ɗumen ruttinde. Emin mbiya moon tan ko weltare e weytare artude saaha kala e plateau télévision al Mauritania e nder émission ƴellitare men, jottade hen e huccidde e moɗon. Hande noon min gari yewtude koko faati e cerle. Eɗen gandi hande machallah ko eɗen mbawi wiide koko layata tan, machallah. Ɗum noon saabi bismi ɗon ɗo hande, machallah, journaliste liggotoɗo to to télé Fulɓe, radio télé Fulɓe to Sénégal, machallah. On woni Aji Gadio, cousine mun Kumbis Gadio, machallah. Eɗen mbiyamo tan, eɗen bismomo, goppenmo kadi o salmitira e bandiraɓe ɓe hade men natande yewtere nde, inchallah. Sokhna Aji, salminama, yettama. Mi salmitimama Seydi Ba Rougui, salminama, juurama. En calmini yeɓoɓe télé Al Mauritania, kamɓe fo ɓe calminama. En calmini kadi gardiɗo galle o directrice o salminama, o juurama. Kono kadi en calmini ɗo henna kadi ɓe tawɗen ɗo henna woni bandiraɓe men, ko wayno Kumbis Gadio, salminama, juurama. Fama Baba Seck, mi salminima. En salmini Dieynaba Sy. Anon tigui calmintumi kadi neno yam bandam Dieynaba Maysa Wouddou Dia, Wouddou Pendo Boy, wi Aissata Dramane Djegui Biram Sawdia, kankono o salminama. En calmini kadi foof ko taari e ko takki maɓe men julɓe kadi, yo Allah yurmo ɗumen, yafoɗu men, leliɓe e lecce hôpital ha wonɓe nder galleji, wonɓe pinison, Allah yaltina ɗumen taw nattata. E ɗum noon Rougui Seydi Ba, kugol kadi yessoma. Machallah, min beltima e garal ma. Alhamdulillah, yettere Allah, min ñaagui Allah kadi soɗon kota no min mbiyanni minen mbaɗon trege selame. A travers ma emin calmina, emin jetta Ali Malal Diallo, machallah, gardiɗo radio télé Fulɓe, wondude DG moon Abdoulaye Ali Malal, machallah. Mi toña kadi Rabi Haydara Biyowo, an tan ko ni tan mbaɗɗa. Machallah, Rabi Seydi, Rabi Seydi, ñaagal ma yooɗi debbo galle ko moƴƴo ko tedduɗo, machallah. Kala ko ɓurniɗa tan o wima ko ni mbaɗɗa, ni tan mbaɗɗa, machallah. O apprécia ɗum, machallah. Yo gurnam makko juuɗe, amin. Aɗa andi Sénégal e Mauritanie foof ko gotum, gotum foof ɓe duwono, machallah. Abdoulaye Ali noon min wiyata ko cukalel ceganagel ceganeji ene garbitira yontaɓe, wonnoon ko cukalel moƴƴen, machallah. Wadde yo Allah juutnu balɗe, amin, amin, amin. Parce que so mi joɗima ɗo henna kadi ko sababude mabɓe, machallah, machallah, machallah. Wallahi no mbiyatmi ni tan kadi hay son excellence monsieur Béchir Diomaye Diakhaye Faye, machallah, président Sénégal. O andi ko Mauritanie e Sénégal ko hoore nde wotere wawa feccede, machallah. No mbiton benno boppolo kenno mun ko xaar, machallah, machallah. Ɗum waɗi premier sortie makko, o dogi, o arani koto mawni ko son ami, son frère, son excellence, machallah, Cheikh Mohamedoul Khazouani, président République islamique de Mauritanie, machallah. Ɗum noon hannde sohna Aji, jiɗɗen yewtude ko ɗeɗo cerle, machallah. Eɗen gandi to nana alkhayri foof
way tan kono acete alet ni nana hande humama so heewi ko duubi tati ko don haadat te nden ko jinnaabe jilantono sukaabe mofto mom poddo a moftude o e poddo moftude mo ko jinnaabe ma jilantono maadum hande aji ko kambe kaldata koye mabbe kambe jindirta koye mabbe so be jettima jinnaabe ko taw ko be haaldube ha pare biye gorko wiyata nene wala baba min de mi halde bi kaari jehe jettinano ye kam johon jettino yon me yama kadi be natti hay hoddude jinnaabe hande ko appartement ji 3 et moi jinnaabe ngala hen ko kambe tane koye mabbe me problème o to woni aji problème e sohna rugi a weltanama adandi problème hakkunde debbo e gorko ko muñal foti wonde don gonga ko surundirde foti wonde don gonga te sa ndari joni no biida ni en den so tawi arisi debbo ma ana wadum galle fami sa nawi galle fami problème wasata hakkunde resondirde may babiraado nangu hen wala yummiraado isiraado nanga hen so problème wadi ben gonata hakkunde na bada arranger parce que nangande kono so tawi kon jonyo yibe so problème ari yimbe tinata gonga anani hankadi to tinoyta taw ciergal wadi taw ko bonanno boni taw ko bonanno boni te sohna rugi adandi debbo ne resé adde der galle be bi problème aji di nanay worbe be kono kadi nanay rewbe be so tay debbo resama adda may galle fodde mum e der galle tan woni yewo ko woné galle jukuma mu jogida o peccha dum gonga ko heddi ko kana dum galle to gummida do galle bamma ko heddi ko gadda dum e galle he tawa don jikkuji wonbe don be hayso ko no waya wonde fof muñundire mabbe parce que an ummi ton garda tawda tawde be gonga kono joni so tawi ari a tank debbo biira ko ada jiba galle o ada sernda ada nay jekirabe ada ndi soxna rugu be biira ko jekirabe kanyum ngittata dewle de kono min mi jabani cakki tabe les dewle mabbe ki mi jabani be yal mabbe parce que ay jekirado so tay gorko mani yidi a wawa wadde fere haw serma sababu de jekirado gonga so tawi non ko esirado on ena wawi ittude dewgal parce que kanyum jibi bi yum respect mo jogani jinnado ena wada biddo ena wada ko ganduda welani welani dum jabana dum yummirado parce que ko yumma way non gonga kono banirado debbo wawa ittude dewgal wawi kay ko jibde dewgal kono wawa ittude dum non so tawi are galle an so tawi adi yidi resede be bima dewgal welani non be bima gila be bi dewgal welani non ngandata gila di muri ni ayi ko mbajete da ko mbajete da sayi muñ sayi muñ sayi sur a sur a ari atawi yimbe galle yew no gondirda yimbe galle kono an so tawi awi dewgal ma ade yidi wela te ana wa weldude wa galle a wawa jokkondirde wa galle a wawa surundirde wa galle sa wi ta ñaminaani ba yarnaani sa wi ada ada yebe affaire ne kadi so boyi affaire ko maade rutoto dum woni gonga dum non on bangi rewben jogi den cadeel cadeel a yi dum do ene ñen fof jiya mo ganduda haldata esum gonga haldata jiikum so wana jom galle ma tan so problème aroyi ciergal ari a arata jiya bioma massa massa a yiyata bio ballowoma hen ballowoma a yiyata an tan goto e fami be mbiyata ko ane haajuma ane haajuma te rugi den so tawino hande biye dañi problème are maada ko an ruttinta dum gonga kono ene en jijoni dawle de isra be ene hen so tawi biye ari ene jogi problème jagga yetta problème fo ndondoda biya woy sa yo biye na wade te biye ko desado dum kadi wana non ada andani biye ko toñaado masla ha ganduda gacce hakkunde ma e ese gorko nan don ma kala ko yidi wadde ma wi a esam de mbaɗa hersi wadde ni sababu ni esam gonga kono don joni so biye ari tan pawata dum adam mofa biya a biyam fotani wadde wadayde ni fotani wadde taw wadaka haydara so dum wadi non ciergal ari kono sen gari kadi e worbe be worbe be ne kambe jogi dande kambe cierata gonga te joni non rugi problème na wadi to worbe be parce que njurmaaki rewbe be woni worbe non njurmoode be njurmaaki rewbe be kala to ngarata ada yidi resde ala foka addata ala ka wadata ada fenande de kadi ena don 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 tigbe de yinno arde hen parce que ay dewgal so fenande wodi hen tan
juutoy gilato maheteedo gilato maheteedo jamal gal ada ara ada adda ka wawa ada wada ka wawa ada hala ka wawa ha ndanya debbo hankani biya mi dañi mo tan hankari koy galle he goppon sa fandini tan jaltina jaltina dum yeso wongo anen yeso wongo dum don hayso debbo muñi ha ko juuti wawata gonga de parce que ko bernde kadi jogi ko fittandu jogi yobe muñan rewbe be wana yomi resse tan mi ara hankani bada horkita bernde maande wawa wonte rewbe be ñawi gonga sa ndari rewbe ñami ñawi ene musi worbe be ndokata daade te won ko neddo no wada anani so boyu yitan hankadi sikkete rewbe ni jidi resede non de ay rewbe ni jidi resede tigi kono be dañani jam e juude wana jawdi non ko hala belka ay hala belka ene weli gogo ene welna fitane ene welna bernde kono goddi tarfi beddada juude goddi tarfi puroda dum jogaki dewgal gogo parce que be bi ma non debbo so tawi ala jom galle won ko manke mum gonga ko ma mofte tan e wadde rewbe be na tampi kono il faut non worbe be ballabe nganda e be jogi minirabe nganda e be jogi mawndirabe rewbe wandirabe mabbe rewbe aha be nanga be be desondiri gonga so den yondi so be ndari ni be den yitere to be ndari to bandirabe mabbe rewbe do aha don mabbe muñ be muñna sabi mbado jogi bandirado debbo parce que won ko neddo na wade musay mum sa yalti galle o seeda bangé goddo a jodim ma micco ha ganduda taw seydaani iwe ma sa arté galle ma won ko ganduda on jettuta ko don après nimsa indi do en serbe rewbe mum en ha par ndutti nimsa en ndawa hen taw hankadi debbo haari parce que won ko neddo wadete après haarade a fami dum non so tawi tan debbo yihi ha wadi besngu ha heewi e der galle holli besngu ciagal wona ko no weli dum aha dum ko umme sago munde koko umme sago mu koko umme sago wadde yo njurmondiren so wona dum ni kadi huccani wuro gongo be nana ciere huccani wuro hay gormo namdida fof wiya mi resaka mo jiida fof wiya mi resan taw wala kadi gaddo ya rewbe dido taw mo nguppuda da ene galle haydara nyaman yara sa fewni noni a yahata nokku goddo a yahata nokku goddo paske adana topito ko muñal tan ayno debbo muñita non tan gorko foti muñirde kono wana debbo tan muñata aha didi fof ene poti muñde fof e nguranaaki hay goto hmm ko dum do ko uure tan eden jidi memde de seden memo non en nguraaki hay nokku goto koto cadeele de koto bangeji didi fof woni nana rewbe be nana aussi e worbe be voilà nana kadi e jinnaabe be parce que woni hen jinnaabe kam ma sha Allah kono woni hen jinnaabe kanyum ne en ngitta besngu yal munen e lessago munen aha adani mi haali don to bangé yummum debbo aha so bi yum memama tan yo woy sayo kono non so mi ari hande e yummum gorko parce que annene an esirado so tawi bi adanama biye biye biyen mi parce que gorko ma biye addani addanma te ko wadde ko biye nangi dum biye mo jibinda e reduma mo jibinda muñan dum hay sa yida dum kam yew biye gaddudo mo do parce que kanyum daro yimo ha yidimo no way wade fof kanyum yidi dardiramu den yitere dardiramu der yitere sa dardemo kanyum yidi an so tawi biye na da ko ya addoy an ma addoy ko jidda kono a wiya ka ya addoy kanko addi nangan mo ko addi ko no way wade fof so ciofdo so jordo so bondo so dum nangirmo non tan ganda ko ana addani ko kanko addi kanko non hakkune makko e mab jeewo ndara don ndardira don kadi sabi Allah parce que tawi kala ko batta a ardini hen Allah tan ma won ko ganda kanyum hebatama ko heddi ko fewat gonga ardin Allah tan gonga goppida moy debbo makko basa wiide wadi mini watti mini hen so wodi ko watma kadi noddu dum ha ara bi an de ko maddami ko fotani wadde parce que ko neddo ko gonga or hulmo ko gonga kuccete mako kalna ko gonga ay ko koddi kadi no biida ni so neddo wadi mo noddu dum kalna dum parce que ada andi yiande potani kanko jono mo wawi wadde o sikkani ko hunde bonde
to makko do ne fe en fewnitimo en modje e makko o ko yitere modjero yiri dum mais an badaado o peut-être an kadi wonno jiruda dum mais so hesi so musima a santire dum te kadi koy makko gonduda no biida ni podda ko joddade makko kalnaamo so watto yi non ada andi kam pergitande kam badat so watto yi non ganda ko maata ko ganda ko badda eh alani wonto ganduda so wiyama arhal ada jogi ko podda halde hen won ko ganduda so wiyama arhal ada way wiide mi ala ko bawmi halde hen gongo parce que ka kilifa no ka kilifa e galle ma wona to kebda fo kala to kebda fo gulla ala won to ndaw podda halde won ta fotani halde gongo eh min dal ko non jirumi yobe muñanbe dewgal ko muñal parce que so tawi bade yidi resede ne mu ndesandurtumi o yida surde mi ah yahata de ko surtout ni haldigal gilla to biiden do fuddo onde an en gor fof ne suudi yeso mudum vrai yeso mudum oppa non ko haabe ngara ara andi non suudu kam ne faadi te biido ar gonden wi ko ar badden don non puddota da yaltinde vrai jikuma don ne kadi adande wayr ko no deception ni e wa deception kadi ne waawi kadi hunde fof hejje der hen dum wadi non so tawi a yihi rugi haada ada jama eh wasa bandiraado ma debbo gandudo aduna kullita dum e mo jidata ho gonga parce que ene en jido hen hande wonbe ganduda be pot projet mabbe hol sayo parce que kari nana wada mariage kare kare nan wada mariage bodi yidi nadde hen tawbe pewnitaake tawbe na parani pour nadde so be nati ko pour 6 mois dewgal gal iho taw tan be badi programme mabbe fof kambe be anniyaaki dumin be puntuma tan ha nata tawbe jidama dum ko rewbe be wala won don ko rewbe be ko rewbe ko be yinnobe tan ummade e wonde célibataire o ha be nanane tan al khair e be jalta hen hadi ya nat hen tan min kay mi natat hen so mi nati hen ha dum tan mi yalta adandi jama te dum don pousarabe ko jawdi wala ko jawdi ene hen kono non adandi folie aha o yido tan e neddo wadi dum do tan min ne yemi wad dum do kiram hade mi wiyede mbodomi do dumini mi resaka wala goddum taw ona dum a yida njidda tan ko ndarede hunde fof de pare hunde fof ene hen wadde sa resa dal be bimma subo neddo wayi burdemo yumma mojjo kono non ada wayi burdum dum debbo mojjo non ni pular wi so neddo burima yumma burdum debbo eh wadde pular o wayi non yobe ndar to be natata do eh parce que ina wadi kadi funti hewbe sukabe hewbe hande worbe ko wayr ko no coup de foudre ni parce que a yati jomun kawraton koy xew wala nokku kam retrouvay dia dum ne wayno jam taw and ene nyanti ina wadi sil eh ina wadi ongu wala te kadi ada andi joni ne wadi metamorphose wuro min wadi metamorphose ena jaha hasin mbaylo ya wallahi ena wadi tagodi munen eh jogi jogibe be jogaki be non jere ne yeye borno da njia joomu tan cikka ko ni way gongo benna kadi worbe kadi sa haani danya deception ha joomu ara ha hurto tan hankadi ndara joomum tan ah onon keddude e galle aha onon keddude e suudu mbada ni taw on haydar ko choyno da fu a yiyani da dum kadi ko funti kadi a funti joomu ha yidima aha don kadi ko funti ko funti e kono kadi ngartammi ko to koto esirabe recevoobe debbo woni jabbotoobe debbo ana yi yonta hande hay e besngu yalmani aji adi yahen tan mo jikkumun welanimo odo non ne haaki do jibinaka do mawnani do ko jikku goddo jikki est ce on so ari fota on potani taw muñande dum ha fuddo wowde gallo ha fuddo susude gallo parce que debbo en général son yidi ayini pular wiata debbo yidata wowat surtout non gardo ne yidi o ada andi on so muñananomo seeda aji peut-être ne wawi ma jangu jikkuji mon anda ko weli mon anda ko metti mon
ko weli mon ko ref rew ko metti mon ko kanyum hay sonne musi musi dum tawde tan ne yidi jom galle mun o ma eto dum ninde don ne ko biira be don esirabe aussi heppube tan fadde ha cukolel ngel yankino ey adande be bi ma somi teftata ko kari tawta ko to padon do woddani aha tigi ko jiida fo ko gonga kadi adi ko gonga kadi wattinto tigi min bimi ko de mi anda ko bimi ko taw ko dum don wooti aha kono min bimi ko an gummido e galle yuma e bamma ey ngarda tawtuda beedo uhm bimi hayso ko jikkuji mabbe modjani ko an tan futi rewde e mabbe tawde ko an yidi an abbi tawde ko an yidi an ari an tawbe adandi kambe boyata ha changea jikkuji mabbe non so wana puntundira e mabbe a andi a jangi jikkuji mabbe dido modjani puntundira e mabbe kam habe jahabe goho jikuma ha ko heewi be kersurma hen so be jidi wadde woni gede ni be kersuma dum ko an liggoto dum ko jabandaabe ko ko jabandaabe ko an liggoto dum dum ha jango e jam kala kaldo e ma mandare miijo miccho kongol mo yaltinta faade ma hade yaltinde dum gongo anda aha won ko kersirmo mi gongo kono so tawi mbida aha ko an are galle an tawi wa galle liyaado hollo dumen jikkuma mo ganduda yahara don probleme no wodi do aha don ne ngakkat ngakkat dum woni mbimi non an tan gardo an yewata janga galle galle o parce que galle yumma e galle bamma a jangi don ha diggini diggini a andi ko be badda fu ma won ko weli yumma ma won ko welandum kono en munyanma aha be non est ce que be munyanma so be munyantama ne jangu jikkuji mabbe haada rento ko be gagne gagne anani ko be jidi ko sada way badanaade sa wa an jey horema aha wona force aha wona force parce que dewgal ko gorko don e debbo wiya aha ko non be bi yekiraado aha kanyum aha woni njumri dewgal gongo sa famutire mabbe eh esiraado mabbe baaw sammande mako heewi woni sukara dewgal dewgal parce que so tawi ada haccito ala sukara welata aha wadde njumni rarma ada soklo dum aha mais sukara kam kono sukara kam nyane fof ada soklo sukara aha wadde esiraado woni sukara dewgal dewgal yekiraado woni njumri sada yidi njumri non ma wonno badda sa yida njumri no ko kaani jidda a tawa don kaani kaani aha wana tigi min de ko dum bin tigi do wiite en ndiyam boram lammata sa yi lammata ko ma liggono da dum tan ma liggono da dum dum non surtout suka be kam ko onon kalde te pour wattude don hakkile son kesi on don naata e dewle ngandon dewgal kam no wiyani ko barigal kuudi wada dow tan ko njumri sa lobbi ma non seeda yaltana wi ha kono ko njumri ndi so gasi sa wawa sukkude kine a watta don acete alet ah non don a watta don acete alet ena musu dewgal kam fof nandi non mburu fof ko farit fof kay wala ma taw ko formuji di tan nanda no wadi wada pain chocolat di croissant di farin ko farit adani baradi croissant di adani baradi pain chocolat di ben fof ko lobi ena kolla tan dewgal ngal weli gasi kono ngal meela welde welani der der o kono non ko munyal tan woni don so joomum halnima ko woni don ko anna jat dewgal kam welan tan dewgal kam welan so yi kare ha besngo ari non mura ha nam don so mbi en ko so ari debbo kam serata aha ko gorko tan serata oto njaawe serde anani munyane joomum en surtout so je han danji so danji parce que barke ari yi mi anda de tribunal mauritanie do kon tribunal dakar do senegal do aha sa yi don mbiyata ko mata ko hay dewgal gotal wodani ay do yenene be nanata tan yewa soxna aji do yenni ko deses ni jeebanno mi tele debbo goto o ko toppiri ko e kayitaaji état civil rewbe worbe o wi kanko finalement joni o windirta jettode rew worbe be ko crayon o wi parce que annana hande madame kari jango aramu arti jewde kayitaaji taw kadi iwi o wi toujours o mo watta o wi joni o watti ko windirde crayon so joomu no ari tan wi natti o goma te yulde de koko surtidir ma aji gaajo wana senegal da yulde de fof surtidir joni c'est mondial dum non hulbi ko mondial wadde ko dum badi mbimaami munyal ngal parce ali yide debbo jiddo resede taw ndeysan boyata e dewle ali yide gorko kadi taw ndeysan ko gorko jiddo resde kanyum yaha ha hulta do hen ali ye worbe ganda
jabani hankadi resde parce que kuli nadi bo didi tati so bo yimi aha ko kanko woni mo jogata ko debbo taw wala chance wana don o ala kumba gawla hali o wi seydou choix chance la o wi dewgal ko chance wana yidde kon ko chance wana duma ko ko chance ko chance wallahi mashallah ah yo Allah surtan Allah faabo parce que amin wul bidi ma da e do kadi mbedi yidi nannude hen pourquoi joni gaspillage batteedo heno dewle de gaspillage tan énorme watte hen te beedo ko fuddotobe won jogibe moyen won joga be moyen te kadi ko appartement ji won hen luwat won hen kam kanyum jogi kono ko bonnereedo ko e be bay hokkede wona départ mabbe wallisabe au moins hay sinno kam ko quelque temps kam don ne ko biida hen sohna adandi be bima wat ko bawda sa lelimo danoda gongo hande won pandotodo yange so tawi ene bokkuno e pied wiere ko pied fo yo teggitane mo ala ene jarini dum yaade ha bank nyamlo pre nyamlo da pour yange nge mo ala ade yie mo ganduda nyamlo to ngari nyamlo ma yahato magasin do nyamlo maro lebam fof tan ko yahata tan e ay ade yie mo joddio mo joddio kala ko fiyana ko on jagat jabar ha tutu dem parce que wiere min wonno garantie ngari ndi min wonno garantie nyamale de ada fami ada dum do ko wasde yonni kidaade ko ndanja te ko sandari hande mariage na wada min de mi wadani contre non jogido e borda chomti ganda joyi wala jeegom mi wadani dum contre kono kam vraiment temps o juutani juutgol ganduda haada borno didon chomti fof sarade jogi chomti ma tati mojji wala nay mojji ada way borna dum parce que auto wi e kari wadi mi wadi ala wat ko ganda dum won ma arrange woni hen so mi wiani moro ko mori mi cugure potadi woni hen ada ndiye ene jidi hadde ko dañi ko kono wondi be mabbe be jabata entourage entourage ngoppataama pour sagoma ko jidda e sagoma il faut be pousse ma sa ndari joni kew a yahat kew ha sa arti galle ma ada namdo hirande ha e te fotani ala fotani fotani de ay wadi kewma be yimbe be invite dabbe puti ko nyamde nyamde nyamdu du ponda wadde toppitade ha bura ko ganduda ko mbada borno yido chomti chomti nan jodi tan taw yimbe nyamani aussi jara dum ne so ngari yo mbelto dum woni mariage dum tahata walla dum woni inde dum woni yange dum tahata kewo wela kono wana nyantuli di tan yonde kewo ala ala eh dum non don neddo yo wat ko wawi tigi en jino do ena Senegal gorko mo ganduda fonno ko innude ndew jamfino debbo tigi so tawi ada siftoro ni siftoro bo yaani ni elle be tawi mo ko e der inde he be nangi mo be nawi mo dum gacce le diwo do diwataade ha diwataade ko dum gacce barano natti hay fawnginde yaw tan taw dum ne jare inde inde be taw ma be nanguma te Allah fawani men haydara Allah ni wem nani men gede men fof kala ko powden ko musemen ko enen ko gonga ko gonga sa yi dañbe be de sobe kewna hewta dille de no fi ala ko be galabe buri ko minen dalbe galabe ko minen buri tampude sobe ko gonga aji hol ko baynorto da be bi ko tottore den e hojo maaji presque gassi alhamdulillah rabbil alamin ba pulle jere mi weltani maamo e invitation umma de senegal arde mauritanie invitami do en bada welti hen kono non bada yatta baba ali malal jallo mashallah kandamo di sababu fof so mi jodi mo toto tele fulbe international mashallah ko sababu de kanko mashallah kono non mi yettat kadi abdullahi ali malal jallo yo ngur DG amen yo ngurna mako jout directrice mon o yettama kanko ne mashallah wallahi amen kono mi yetti rabi seydi mako jout ya rabbi madame jallo yo ngurna ma jout kono non antar wadi ni antar wadi ni ay hay murtanna batti bi de antar wadi ni antar wadi ni e dum non o do calminama kambe fof e kubal en bentani mamabe mashallah wadde mi weltimo e garalam gay nuashot mbodi mi do nuashot mashallah mashallah en beltinimo fof mashallah yebobe men mashallah merci kadi supreme nabe mashallah ah to gummida do wala wala merci Allah jaara ma jaara minen buri weltade e garal ma mashallah
min mbiya tan ya rabbi kono rugi jafodaami won ko njejjinmi eh mi salmini jafan sorukum sore gajobe e jorbe jinnaaje ah machallah ah woro woro modon bala min ne kadi mbede salmini mbede yetta aji wani kumbis gaaji baddude men o machallah dum non tan bandiraabe seylaabe musibbe teddube ko tottone dere waxtu gasi ha laabi wan non hojomaaji ne ndoga ndartaaki machallah hande dusno men e yewtere nde ko aji gaajo journaliste to radio telefulbe machallah kanko hokki men honneur machallah waddude men yewtere nde machallah temmen don non hande wonno ko cerle de wan non hangande yulnde nde fof ko source dini eden baawide ko mondial machallah donc kadi mbede wiya bon établissement à mon grand frère Sow Samba professeur de philosophie do université kanko fonno 12 de min ma taw neddo e peje mun Allah hoddiroje mudum machallah donc bandu ndu hande o fini ko fistane e biya tan yo pawnodo fawtir jam ya rabbi Allah adda cellal e kisal dumingal ya rabbi min jettone min jaramon min jetti kadi min jari technicien ji di kadim kadi cameraman o jiri min totta mon tan aadi kadi ha yontere faande doore den ye ngone jam der gaynaaka Allah e den kamun wuroy ladde funnaangi hirnaangi rewa e worga wassalam